Haruna Djiby Seylande to wiyete Madina Feres o wi koddawa Samba Dobali pendel Samba taw sinan men rokku mañale wiyete Matel ina wonde wawde jabde welede Haruna Abdoulaye Seydal Fade Demba Sile Mata Jarga Besel Amel Besel o wi 5000 francs kajinere kogol Ceerno Saydou Mamadou Saydou Boulal o wi 5000 francs kajinere ko ɓoggol ñalenge jogade jabde wadde koddawa Samba Dobali Aliou Saydou Mamadou Saydou Boulal ñane Madina Feres ɓe wala o wi 5000 francs kajinere ko ɓoggol ñalenge aajoji Mamadou Batel Penda Mayram Mamadou Hammadi Batel Penda Mayram o woni Bouya Hammadi Batel jontar wande Souleymane Hammadi Batel ñane Madina Feres o wi 5000 francs kayituluji nere ñane Madina Feres ɓe wala ha joni koye ɓoggi ñale wiyetege Matel de koye ɓoggi ñale tan Mamoudou Saydou Mamadou Saydou Boulal ñane Noa Naare o bonnani e Kafere o bonnani ɗo e Madina Feres ɓe bonnani ñane Noksot o wi 5000 francs kajjure ɓoggol ñalenge ha joni koddawa Samba Dobali Haruna Abdoulaye Seydal Fade Demba Sile Mata Hamadi Ndan Boubacar gorko fulo bonaɗo mo jinggetake ɗo e Ndiayen Samba Tulare o jinggetake e Irkis o bonnani ñane Nouakchott mbiɗo koddawa Samba Dobali hokkuma tere gona hen galleji galle keddiɗo mbaɗa hen sukaɓe jayre gendi koddawa Samba Dobali jatigi ɗanniɓe ñane Nouakchott Samba Haruna Djiby Seylande o wi koye dow inde jakorade Hammadi Batel Penda Mayram Souleymane Malik Oumar Taka Bagdadi Fayma Takoya Bouro Dramé Diadji Sadji Sangre Bolama kam gondiji Haruna Modi Haruna koddo Samana Mutara Dine do ko jel Samba Lifra koddo ɓurɗo ñande Dakar ɓuure ñande Noa Naare Oumar Mamadou Baba Elimane Tancho e Modi Modi Moussa woni Oumar Diabbaɓe Thillo Penda Parmi teddugal ma e jonde joɗande hay ñeɓe jooɗi ɓe beltinire Aïssata Demba Korka ko Alassane Alaji Demba Korka toto leeraɗo jontaɗo wonde Mamadou Demba Korka ñande min mbaale bidde boɓe cengi tan wonno ɗum Abdou Demba Korka Mamadou Demba Korka joom diye dawoy Amadou Demba Korka noddirten Ali Demba Korka toto leeraɗo Kamiraɗo makko sehil makko ɓe woni gurdam jonde nde joɗama on beltinirama e welede Allah de ko daw Samba Dobali en jeeyi joni seeɗa ko kewendi jeeri key kodde ñana jaami labgal mbeɗa nodda ASC labgal no noddimi mbeɗa jippi galle Ndiaye ɓe Alassane Haruna Cukel rokkimi ñala tati koddo orna e nayma Amitan Abdoulaye Sam Fatama Tel Ama Samba Njukan Tandinan Sagataɓe yontaɓe ummimi toon tan jami ciwɗe ndeke yidde saboyi Allah na welano dongono tawa ƴewani Amadou Mbanam tanum Alaji Jangude Juumo kulo tetanimi rakkimi ngari Bunayel Gese Djiby Abdoul Bukidado rokkimi ko ngari yidde
roki mi ko ngari coyal amel jibinani yalta jale Amadou Amel woni Amadou Amel Jallo roki mi ko ngari Maymuno Salimu Sulaymani jangude juumo roki mi ko ngari Penduru Mamadou Demba Hilla roki mo ke nyale dara roki mi nyale dara Jibi Abdul Bukidar ema jogi mi nyum ne wiye Mamadou Abdul Bukidar roki mi ngari on tange wano ko do ciwde wano ndaw mi ɗon subaka ngarmi hakkunde ciwde funnange e ciwde hirnange o tam lofi walla ari wallude mi lofti on sanga ji walla ne keeri nayi no lofo baali no lofo pucci no lofo hay Mercedes am lofi walla ari walli mi lofti bimi hono mbiyeteɗa o wiira jeeyo mawɗo Amady Paté pulawi koto adduma ɗo ko Allah tan waɗi noon ndeke noon wuram woɗɗani bisimilla ma oto mama ya dow waɗi baraɗi ɗiɗi rokkimi ñale witege teddungal samanaɓe jawtumi ha biddi Amadou Kalidou Sambourassa oyi bisimilla galle babam tawmi ɗon Fati Mamadou Djibital kirnomi ɗon noon jamiɗo wite winde Siré tawoymi toon Ibrahima Mamadou Diam Ibrahima Mamadou Diam wertanimi waranimi wimi sukoddo ngare halis haalanam e ko ɓuranma ɗon gandumi mbeɗa yiɗi kalis jimi kalis tan wi ko kalis jinmi jami lumbol sawanaɓe tawomi toon Mamadojo tan Eliman Penda Kajjata ummimi toon gartumi Biddi Boye jami ha winde ɓokki dekole naɓe tami toon ɓaydi jullel on ko yaram ɗi Samba Dañjo pullo naniɗa on saga tawi Oumar Diababo Silla Penda Parñano mi Mauritanie naatimi téléphone o yimi ara belel gawdi ndarmi belel gawdi o pullo teddanimi Oumar Mamadou Babel Liman tan coyo modi e moji modi ndami ɗan pami nanet darimi damal suudu abi cawkan Samba Tabar jami garali no mbaɗanno belel kelle talaji saydi koli sambantu tami ɗon yontaɓe
jewni kebbe dia alaji hitande kala e ngaari hitande kala e ñale alaji Saydou Koli Sambantu umimi toon kemminalal sukaaɓe petoñnaaɓe Mamadou Haruna Baydi Samboru barno fayo cambi on wani Mamadou Kora rokkimi ñala witege dimoyoren konngol mum Jibril Boubacar Batel Boubou Sadio rokkimi ngari mbitedi waɗi watti ko wawde waɗi noon Amadou Dukore Jibi Korkatato rokkimi Sadio Mandingue Abdoul Jibi Korkatato rokkimi ngari yeddoɓe godani waddi hen ñale teddungal pulago kami toon Bouya Amadou Jibi Korka jinomi Alsan Demba Jibi Korko